Kuuɗe Lilaaɓe suura 11 aya 1 Timoti tokki Bulus e Siila. Bulus yahi gariiri Darbe e gariiri Listira. To Listira bo e woodi goɗɗo kooliiɗo Yeesu bi'eteeɗo Timoti. Maduujo maako no Yahudankeejo tokkuɗo Yeesu, nyaako maako bo no Helenankeejo. Tokkuɓe Yeesu wonɓe Listira e Ikoniya e meta haala botka dow Timoti. Bulus e yiɗi yaaduki e maako, ngam maajum o naadimo, ngam Yahudanko'en wonɓe bigeeje ɗen fuu e andi nyaako Timoti no Helenankeejo. Gariije to ɓe njahi fuu e ɓe mbi'a tokkuɓe Yeesu ko lilaaɓe e mawɓe wonɓe Urusalima ndarni ngam ɓe tokka ɗum. Non tokkuɓe Yeesu ɓeydi sembe nder hoolaaki Yeesu e ɓe ɓeyda ɗuuɗuki koo ndeye nyalnde. Bo non no janguɗen to gaɗa Bulus sendiri e Barnaba, en nani o hocci Siila ɓe ngaɗi ka yiilaaki nder gariije to ɓe ngaajinno habaru belɗum kanko e Barnaba e yaadu maɓɓe arandeeru. Nder aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, aaya 1 wi'i, Bulus yahi gariiri Darbe e gariiri Listira. To Listira bo e woodi goɗɗo kooliiɗo Yeesu bi'eteeɗo Timoti. Maduujo maako no Yahudankeejo tokkuɗo Yeesu, nyaako maako bo no Helenankeejo. Tokkuɓe Yeesu wonɓe Listira e Ikoniya e meta haala botka dow Timoti. Bulus hulaayi so'aaki to ɗum huborinoomo kaaƴe. En nani Bulus so'ii gariiri Darbe e Listira to ɗum huborinoomo e kaaƴe e yaadu maɓɓe arandeeru e Barnaba. To Listira, Bulus e Siila to'i goɗɗo tokkuɗo Annabi Iisaa bi'eteeɗo Timoti. Maduujo Timoti bo no Yahudankeejo tokkuɗo Annabi Iisaa, ammaa nyaako maako no Helenankeejo. En nani Timoti o neɗɗo tiiɗuɗo nder tokkaaki Annabi Iisaa. Haa tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe gariiri Ikoniya e Listira e ɓe meta haala botka dow Timoti. Ɗum e holla en Timoti o neɗɗo mo gikku boɗɗum, haa yimɓe e mantamo ngam gikku maako boɗɗum. Ngam non bandiraawo am an tokkuɗo Annabi Iisaa hande, ɗume yimɓe mbi'ata dow maaɗa? Iri ɗume ceeda yimɓe kokkata dow maaɗa? Ceeda boɗɗum koo ceeda kalluɗum? Min metoowo, iri ɗume ceeda yimɓe kokkata dow ngeendam am ko gikku am? Iri ɗume ceeda yimɓe kokkata dow am? Ceeda boɗɗum koo ceeda kalluɗum? En nanii ɗo'o, yimɓe ɗuɗɓe meta haala botka dow Timoti ngam gikku maako boɗɗum. Sey nyumen dow ɗu'um ekkitooɗen diga Timoti tokkuɗo Annabi Iisaa e ɓernde go'o. Aaya 3 wi'i, Bulus e yiɗi yaaduki e maako, ngam maajum o naadimo, ngam Yahudanko'en wonɓe bigeeje ɗen fuu e andi nyaako Timoti no Helenankeejo. Bulus nani belɗum gikku Timoti boɗɗum, ngam non o hoccimo ngam ɓe kuuda kuugal Allah, ngal waajinki linjiila ko habaru belɗum. Ngam non Bulus naadi Timoti to Yahudanko'en ngaɗa ka wannuki mo wiiki o naadaaka. Ngam Yahudanko'en wonɓe bigeeje ɗen fuu e andi Timoti o Helenankeejo. Ngam non to o naadaaka, Yahudanko'en jaɓataa waaju maɓɓe. Ngam e carel ngel ko e jaamanu ɗum, Yahudanko'en tan naadata ɓiɓɓe mu'en worɓe, leƴƴi koriiɗi naadataa ɓiɓɓe mu'en worɓe. Ngam non Yahudanko'en e nefa leƴƴi ɗi naadataa ɓiɓɓe mu'en. Ngam non Bulus e andi to e mo yaada e Timoti o naadaaka, Yahudanko'en jaɓataa waaju maɓɓe. Hanjum waɗi o naadi Timoti. Aaya 4 Gariije to ɓe njahi fuu e ɓe mbi'a tokkuɓe Yeesu ko lilaaɓe e mawɓe wonɓe Urusalima ndarni ngam ɓe tokka ɗum. En nani gariije to Bulus en njaali fuu e ɓe ngaajina habaru belɗum, ɗum kisndam diga hakke e kiita Allah garayka nyalnde darngal barka hoolaaki Annabi Iisaa. Nden e ɓe mbi'a tokkuɓe Annabi Iisaa ko lilaaɓe e mawɓe kawtal sumpa tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Urusalima ndarni ngam ɓe tokka ɗum. Waato haala ka ɓe ndarni dow wiiki tokkuɓe Annabi Iisaa ɓe naa Yahudanko'en to ɓe puɗɗita ɓe nyaama ko ɗum sakkani gunkiiji, ko ko ɗum ɓoylani daande, ko ko saaɗi, ko ƴiiƴam, nden to ɓe ngaɗa njeenu. Ammaa naa lallay ɓe naade ko ɓe tokka ko Attawra wi'i, bo non no ɓe ekkitinta ɓe. Aaya 5 wi'i, non tokkuɓe Yeesu ɓeydi sembe nder hoolaaki Yeesu e ɓe ɓeyda ɗuuɗuki koo ndeye nyalnde. En nani e non
tokkuɓe annabi Iisaa ɓeydi sembe nder hoolaare mu'en dow annabi Iisaa. Nden en nani e ɓe ɓeyda ɗuuɗuki ko nde nyalnde. Ma'ana yimɓe ɗuɗɓe e koolo annabi Iisaa ko nde nyalnde. Ɗum e tabbitinana en niyya ceeɗan ngam haɗa kuugal Allah faaki yeeso e laawol wadduki ciyanarral hakkunde Bulus e Barnaba nyaamaayi jaalorgal. Ngam en nani ɗo yimɓe ɗuɗɓe ngaɗi ka hoolaaki annabi Iisaa barka waaju Bulus en. Nden barka ekkitinol Bulus en bo tokkuɓe annabi Iisaa ɗawti sembe nder hoolaaki maɓɓe dow annabi Iisaa. E non kuugal Allah fa'i yeeso. Ngam non enen ma tokkuɓe annabi Iisaa hande sey paamen e dabare ceeɗan kakkilen to ceeɗan wadda goɗɗum hakkunde meɗen ngam haɗa en kuugal Allah. Allah Joomiraawo walla en hokka en sembe ɓerɗe ngam kuwanen mo bo non no Bulus en ngaɗi. Amin.